بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي caggal yettude Allah e julde nela sallllahu alayhi wa sallam bandiraɓe julɓe miɗen mbiya moon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en calmini dendagal yewɓeɓe télé Mbedda hay goto en jejjitani debbo gorko suka e mawɗo e dendagal kadi ɓi julɗo kala to wawi wonde ceerno Adama Déme salmini moon juurima moɗon inchallahu taala hande noon en garti wadde kadi no gowɗen wadde machallah alhamdulillah gam yewtidde julɓeɓe e wallodirde julɓe ɓe ganduɗa machallah hande e ƴooña ene tampi e dune baba Adama ko adi ko foof yimɓe hewɓe ma nandane nde kadi ma keptin ɗum kono kadi won hen ɓe gewani yiide ayawo meɗen ko musidɗo moon almudo moɗon ceerno Adama Tidiani Déme jeeyaɗo to Mali joɗiɗo hande e Nouakchott hande ne wona duuɓi hande sappo alhamdulillah ɗo gonɗen gam jangguinde deftere Allah tedduno towne nde e jangguinde sharia ɗo e legal men Kuufa ko wona ɗum ko kadi eɗen kucci kadi mana ha joni e safruji meɗen ɗi ganduɗa machallahu hande ko ken international hande aduna o partout dans le monde eɗen liggodo e muɗum gam safruji men ɓaleɓe alhamdulillah e uddidde kadi pharmacie kesso mo ganduɗa taw kadi ko médecine traditionnelle ganduɗa ko safruji ɓaleɓe cafrete hen ko adi ko foof ko golleten ko ne heewi kono eɗen jubban en seeɗa tan ha yimɓeɓe mbawa famde e ko safrete ko garen noon e safruji hande ɗi ganduɗa tampinɓe yimɓe ɗi ganduɗa cafrima ha tampi kadi keɓani hen mana cellal muɗen ko adi foof neɗɗo gonduɗo e mana dogomo siti noon en mbawa yaññade hen kono ma en kewtan no ardata e bani adama en dogomo siti so tawi heeɓi neɗɗo dogomo siti adi foof ɓanduma wonata koye ngadde walla jiiya ceganeji ma ene gona hufade walla jiiya hoorema wona e ɓorade soko debbo walla jiiya gorko kadi jiiya mana ha joni koyɗe ma gona e fettude walla ko nandi ɗum walla sa lootima walla memi omo jiiya ɓanduma ne ngata ganda ano dogomo siti heeɓima dogomo siti noon no woodi traitement mum ko lebbi tati wonata so ɗo gonɗa e lamorgo Nouakchott walla e leydi Mauritanie walla so mbawɗa wonde fof e dunde baba Adama leɗɗe ma ne mbawi tawdema ha toon kono noon traitement maɗa wonata ko lebbi tati ɗum woni joom dogomo siti eɗen cafra ɗum ko wona ɗum ko jahaten koye hémorroïde jaltowo hémorroïde ne fecco pecce tati jaltowo e gonɗo nder mana e gonɗo ɗiɗi gonata nder goto yaltata gonɗo nder o gandirta hémorroïde nene fuɗɗi heɓdemo ko mbaɗa ñalawma kiɓɓo yahani douze dow wuuro walla mbaɗa balɗe ɗiɗi woɓɓe mbaɗa balɗe tati ga ndeysan e jahani dow wuuro ɗum ɗo moƴƴani e bani adama ɗum woni hémorroïde fuɗɗima heɓdema so tawi noon o boni ɗum woni jaaha douze nonka ga ya dow wuuro jaafo ɗon ha tampa hendu ɓoldu yaltata après jalta so o boni noon o watta yaltude ɗum woni hémorroïde hewɓe noon so tawi hémorroïde heeɓi ɗumen ndeysan doganta ko hôpital kono noon so tawi a yeehi hôpital ɓe goppiri hémorroïde o mi alana ɗum safare min ceerno Adama so tawi noon a oppiraki safare mum ne woodi machallah sa memi hen balɗe tati ma yi résultat ko laaɓi kono traitement mum wonata ko 2 mois so tawi noon kam a oppirima ɗum mi alana ɗum safara ko wona ɗum ko en jahaten ko estama ne tampini hande yoga e bandiraɓe woni mana ɓandu wulori daña walla becce ma gona e wulde walla mana ha joni kala ko ñamɗa ndeysan a dolata walla sa safaɗa aata sa ñami diluire walla ko haaɗi walla ko lammi estama ne woodi traitement muɗum ene woodi siroji gam en kaali mbiɗen eɗen goddiri pharmacie jaaƴo mono toon to arabis mana kala lekkule machallah ene tawe hen siroji mum yo kala ko wawi wonde ene tawe hen estama kadi waɗi safare mum spécial kono noon estama kala bawɗo accandemi ko haaɗi walla ko lammi walla ko fati diluire kewɗo mboɗo wawi safrudema ɗe gueɗe tati sa wawa ɗaccade ɗe a wawa ɗaccude mi wawa safrudema par ce que estama kadi il faut ndentuɗa ko haaɗi il faut ndentuɗa pobar en kaani en bone mayideji ko nande kadi diluire kewɗo ndentuɗa ɗum mbawa heɓde safare maɗa banggal estama ɗum kadi safare mum ne woodi inchallah so ɗum ɓenni garaten koye koyɗe guuloje wonande neɗɗo koyɗe ma teppe ɗe ne guula tan daña walla koppi muusoji walla ko nandi mana ha joni guite ngatoje walla ko nandi kadi durmoji ɗi cellata ko wayno rewam ɗum heewi addu ɗum ko rewam ɗum ɗo kadi ne woni safara muɗum laaɓɗo ceer inchallahu taala so tawi bani adama rewi safara o appani ma heɓ cellal muɗum so hawre welede Allah so ɗum ɓenni garaten ko wiyete ɓumri kadi tampini yimɓe hewɓe ndeysan ɓumri woni neɗɗo ko yahata douze gandata fuɗɗima heɓdema ko jahata douze taroɗa yaha ɓooya seeɗa mbiyaɗa immo kadi jiiya goɗɗum tello ganda ɓumri fuɗɗima heɓdema saka gorko saka debbo fof sa yi tan ɗum ɗon ne maɗa fam ɓurmi fuɗɗima heɓdema woni jaaha douze don taroɗa yaha ɓooya kadi gimmoɗa tan jiiya arta
e ɗum ɗon ko ɓumri watta noon woni gorko woni debbo fof heño cafroɗa ɗum kadi ne woodi safare muɗum ko wona ɗum ko e doydi musanɗi daña wonande rewɓe ɓe ganduɗa so tawi ji ellaji mumen ndeysan e tampa banggal yigol ella ɗum ɗon kadi ne woodi safare muɗum laaɓde ceer traitement mum ko 2 mois jomum heɓan safare muɗum wonande kadi neɗɗo dillowo kadi mana jiɗɗo darde ɓesgu ndeysan taw heɓani ewa o fi dow fi less mais o heɓani sababu mana dillinowo banggal ɓesgu noon yimɓe hewɓe ne namno men mais alhamdulillah won heɓɓe en jaam eɗen kewi ɗo hande tokoraɓe noksot yettude Allah wona wasu wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis kalirten tan ko ha bandiraɓe jiya naftoro ganda kadi ko gonga woni ɗo wona fenade gollirten kadi wona jamfade yimɓeɓe gam ñamde jawkal yimɓe kala wona ɗum gollirten alhamdulillah gonɗo ɗo duuɓi ɗi gonɗen ɗo ɗi galle mum fof ko ɗo woni alhamdulillah wona ne funta yimɓe wallane e kon nande ɗum e dillugol sababu ɓesgu noon hewɓe ne namno kam yiɓiɗa arde hen mais jamma ñalawma ɗen mbaɗa jewte muɗum alhamdulillah ɓesgu noon e fayo gueɗe tati ene fawo taw kadi mana woni koye gorko o yana mani jomum ɓe jaafo mani o taw moƴƴani on kadi yawata hebde ɓesgu walla debbo mo ganduɗa kala tomo yi ella reedu makko no muusa walla ko nandi ɗum kadi ɓesgu makko sattat mais kadi ne wona kadi ni tawa debbo ne selli gorko no selli mais tan ɓe keɓani ɓesgu wiyaɓe pam ko Allah tan woni ko hoddirani saabu ɓiɗɗo wona kalis heɓat ɗum ɓiɗɗo ko Allah feccat ɗum kadi sababu labɗo ceer ene woodi alhamdulillah rabbil alamin so ɗum ɓenni noon banggal safaruji ko kalɗen koko seeɗa tan kalɗen hen heddi ko noon kala jiɗɗo arde so ari ha nokku men ɗo ma heɓen ko laaɓi inchallahu taala ko wona ɗum ko ma e ngar e haalande bandiraɓe ko ɓuuri hande wonde caɗele bandiraɓe ɗanniyankoɓe walla ɓe ganduɗa jooɗiɓe bitikaji marsata walla yimɓe tan kala ko ɗamini taƴat walla kala ko mana joni golluɗa naati jungo ma joni yahat eɗen gandi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ene foti ƴewtede no feewi gowni yimɓeɓe hande ko heewi ndeysan dogi ha tampi mais keɓani ceerno munen ɗum noon mbiɗa wiya tan neɗɗo wota aman haajuma kala ko jiɗɗa e gurdam maɗa aduna wota aman woni ceernam heewide kam ceerno Adama mbiminama o wi kala ko jiɗɗa e aduna so tawi tan jawdi ne jara ɗum waɗa hen jawdi ma kono woto yeccude caggal firti hunde nde kala ko ganduɗa aɗa yaaha e seere mba keewi mais haajuma humtaki mbimami ya jokku golle tan beele ma hawre ceerno ma ko wona ɗum ko jiɗɗen haalde ko affaire koode bani adama en kala bani adama ne jogui hoodere imma woni naariyu walla turabiyu walla hawaiyu walla maiyu ɗum ɗo wiyete ko ɗabe iya al ɗabiyatul insan mais mo janggani aɗa wawi ɗum hoodere mais jangguɓe ne gandi ɗum ɗo wiyete ko ɗabe iya ɗo gandata sadaka ma kadi bani adama ne jogui sadaka mo jaltinda kala lewru laabi 4 walla laabi 3 kala bani adama foti yaltinde sadaka muɗum tawi tan aɗa jogui haaju so dewgal so ɗannugal so jawdi kala ko jiɗɗa andu waɗ feere ganda hoodere ma wallahi sa andi hoodere ma andi sadaka ma a fofti wat tampino hoorema hayso tawi a famide aɗa resa debbo a yiiɗo aɗa resa debbo hewɓe ndeysan e naata e caɗele banggal dewgal jiya yimɓeɓe ndesodiri balɗe ɗiɗi baltati walla lewru ɗi walla lebbi ɗiɗi ɓe certa wiya koɓe dabraɓe yo yimɓeɓe paam noon dabare weeɓani dabrude neɗɗo weeɓani hewɓe ndeysan ne gara yam mbiya kam ceerno Adama min de komi dabraɗo komi gollaɗo saabu mi saami dabrude neɗɗo weeɓani il faut saɗa golla neɗɗo ma ganda hoodere mum ganda holde ƴewdere nde immoto ganda holde hoodere nde ƴellitto mbawa liggade neɗɗo o sa andi ko jeygol ganda hono liggortoɗamo liggewi noon kam enen en liggata ko ɗum ko adi foof yimɓeɓe yo paam ceerno Adama kala joguiɗo haajuji ɗiɗi woto adde yam woni kala jiɗɗo mana debbo jiɗɗo mana e jaggude gorko mum pour woto nawlir mi watta ɗum ɗon woto jomum arayam woto noddam walla neɗɗo mana jiɗɗo tajji enɗam hakkude yimɓe walla mbiɗa liggade mawnam walla a famide esam min mi liggata ko bani adama ɗum ɗo min mi ala hen kala ko yalti sunna yalti qur'ana min mi liggorta ko ɗum mi liggorta ko ceefi mi liggorta ko tutu mi liggata ka dal ko inde Allah e ñagunde Allah e safruya min mi liggorto alhamdulillah rabbil alamin wadde ɗiɗo haajuji ɗi tawi tan ɗona ɗiɗo gadduɗa so tawi tan ko yidde jokkude enɗam walla jiɗɗa famodir koye joom galle ma on kawrata ɗum ɗon ne woodi sababu laaɓde ceer mbaɗene ɗon kawrene dow jaam kono kadi ko adi foof ko duttuɗen e koode he saabu en kaali mbiɗen yimɓe hewɓe ne ndesnodi lebbi tati ɓe ceerta wiye ko liggeewi kono wona liggeewi tawate ko koode ɗe gonɗa gawtum saabu naariyu woni jeygol e ndiyam gondata bada jeygol e ndiyam gondata saabu sa ƴettiɗo jeygol a huɓɓi a waɗi hen ndiyam tan ñifat wadde yimɓe woɓɓe ne jogui koode koɗe jeygol yimɓe woɓɓe ne jogui koɗe ndiyam wadde so tawi aɗa resa debbo alay sa ko daara koode ɗe wona listihar ala listihar uji yimɓe hande mbaɗat ɗi taw wonama neɗɗo sallah sallam wi o ɗiɗon sa waɗiɗi ene wawi widam anode ceerno Adama oɗo debbo mo jiɗɗa omo moƴƴi mbiya noon aha Allah jarama mi yehi ceerno wi kam listihar wi kam debbo oɗon moƴƴi tawa noon wona debbo o omo moƴƴi de mais an gonɗo ɗo o moƴƴani e ma mais listihar o yaltinde tan ko mana ha joni omo moƴƴi kono an cikka mata ko an garɗo o mana listihar o moƴƴe ma taw wona an moƴƴi ɗum waɗi hewɓe jeehi retard jahata ceerno o waɗanma listihar o wima debbo mo darata oɗo ene moƴƴi jaaha ndesa ɓeydoɗa lofade tawa noon kanko omo moƴƴi de mais debbo o moƴƴani e ma an wadde alay sago
so tawi aɗa maha galle alay sago mbaɗa fondation non neɗɗo ko listihar banggal koode ɗum wiyete ilmu nujum koode ngal ɗum ɗon woni ko nafata neɗɗo no feewi alay sago ganda so tawi neɗɗo yiɗi resde ganda leydi e leydi ne jaada jeygol e jeygol ne jaada jeygol e leydi ne jaada jeygol e mana e hendu ne jaada woni ko jaadata ko ndiyam e jeygol ɗe jaadata alay sago wadde so tawi neɗɗo debbo omo jooɗi o ronki kadi resede alay sago gartene ɗeɗo hande machallah yimɓe heewɓe nan ɗo bandiraɓe rewɓe ene donki tan dewɗe milow kala biɗo assalamu aleykum artata ɗum ɗon ne waɗa ɗum gueɗe ɗiɗi ne waɗa ɗum mana neɗɗo ladde ene waɗa ɗum mana ha joni e liggeyi bani adama nde wonno yimɓe ne mooli Allah e mooli Allah eɗen mbiya kadi Allah heeƴi meɗen yo Allah reen men ene woodi yimɓe koɓe bonɓe tan ene woodi yimɓe ganduɗa ɓe gimmiri tan ko ligganade yimɓe ɗum noon minen mi liggata ko bani adama kala ko ganduɗa ene sorta hakkille bani adama wallahi mbaɗo wawi mbeɗo jogui ɗum ne kadi kono mi watta kono noon addeni kam janggude ɗum tan ko pour hami rento mi reena bandam e ɓesgamen kala kadi liggaɗo kadi mi itta ligguey muɗum inchallah kala neɗɗo jenanami wondi koye liggey mi itta liggey muɗum kono kadi mi haali e hoore adenne mbimi neɗɗo ligga ɗum weeɓani saabu joni aɗa ara yam mi daara hoodere ma mi waɗa liste kare mi ƴeema an kalma tan ka ittata sadak ene woodi yimɓe ɓe guittata sadak tan kala koɓe cakki bujjoyi nogas capantati capanjoyi tawa an ko dañata ko valeur lewru ma aɗa daña 60 000 ƴeem 60 000 joni wallahi sa andino ko woni sadak a feccan hakkude cakkoɗa feccere nde kono noon ndeysan yimɓeɓe ne guttino e jawkal mumen keɓa 60 000 guitta hen nogas walla capantati cakkoɗa walla ga sa ñimba sa sakkadi ni kono kadi aɗa yiya woɓɓe ndeysan ene cakkode jamma ñalawma mais ɓe ganda sadak mabɓe jamma ñalawma ɓe cakko ha heewa mais ɓe ganda sadak mabɓe kala neɗɗo ne jogui sadak mum ene jogui hay couleur mo bani adam watta sa yeeyi to ilmul a famini wiye buruj woni hamlu thawru jawzau sartan a famide sunbula a famide asad sunbula misan akrabu kawsu jadi dalwa hut ɗeɗo mana misunuji ɗiɗo ma andu toon buruji neɗɗo bani adama couleur homo fotata ɓornade e gurdam mum aduna beela ko a faami wutte danejo beela ko faamide ko kufuna mboɗewa beela mana ha joni ko la ahdar woni ha ko ñebbe o beela a faamide ko oolo beela ko rouge kala bani adama waɗi couleur jaadowo e maɗa ɗum woni ndeysan a yiya seeramɓe men yo Allah moƴƴere jiya sa aji jomum waɗa tan ko wutte danejo gayna fawte hen kala mboɗe walla fawte hen ko nandi ɗum ko gandal waɗi ɗum alay sago wadde kala jiɗɗo gorko e mawɗo kala jiɗɗo foftude e gurdam muɗum waffere ganda sadak ma waffere ganda hoodere maɗa saka debbo aɗa ronki liggewi waffere ganda sadak ma saka gorko aɗa ronki liggewi waffere ganda sadak ma saka kadi jiɗɗa ko ɗannade a yeehe seeremɓe a lootima ayaji ha tampi ndeysan yimɓe hewɓe ne gara yam mbiya min mi yeeyita ceerno kar mi yeeyita ceerno kar ñaami kalisam ɓe ñaami kam naggam kono noon yimmi wiide bandiraɓe yoɓe tinno ɓe ganda sadakaji mabɓe beelema maɓe keɓ koɓe keɓata hen ko inchallahu taala ɗum noon en calmini bandiraɓe fof e kuuɓal yo Allah hokkumen famde ko haalete ko seeɗa tan jiɗɗen wadde hen ngam humpidde bandiraɓe ceerno adam woni ɗo koye lamorgo Nouakchott legal ne wiye Kuufa epsere vert numéro aji meɗen noon ko 43 61 33 29 walla 37 49 27 38 ko numéro aji men appel e whatsapp fof inchallah kala jiɗɗo jokkodirde meɗen yo jokkodir men ɗiɗo numéro aji hewɓe noon no namno caggal leydi so tawi min goni caggal leydi holno safruji amen gardata toon toujours aɓe keɗo ceerno adama e jewte mum ɗe watta kala mana ha joni saaha mbeɗe wiya moon kala neɗɗo to wawi wonde so Amérique so France ene jogui mana yimɓe amen min jogui yimɓe mo ganduɗa ɓe nawatto ha toon ha nder galle ma so Allah jaaɓi e welede Allah joni noon so tawi ko ɗo gonɗa kadi a wawa arde almuɓeɓe ne mbawi nawandema safara maɗa fof koko wemna alhamdulillah rabbil alamina kala ko jiɗɗa ñawa tenke amin joguinima safara so Allah jaaɓi mami cafre somi alana ɗum safara kadi mi wima mi alana ɗum safara funtude ala hen fenade ala hen so tawi kadi banggal ligguey jiɗɗa aɗa kali caggal nde gandumi hoodere ma mi haalnima sadak maɗa a rewi hen a woppani wallahi ma yi résultat saabu minen komin ji kadi ñande nde mbammi émission goto nde mbammi ɗum machallah aduna o dilli ngam a famide seerenɓe mawɓe gayi ganduɗa kolliti kadi yomi jokku ngallon gandal woni gandal ngallo ngal jogoɗen haalde gandal koode famɗi ceerno kalɗo ɗum hande e aduna he nde wonno ko gandal manggal kono kadi so tawi bani adama andi ɗum a waɗi feere a walli yimɓeɓe kadi beele ma ɓe haajuji mabɓe kumto ɗum woni ko nafata julɓe ɗum woni kala ɓinguel adama Allah ne waɗema malikaji ɗiɗi renoɓema jamma e ñalawma eɓe daara ko eɓe gaara ko gollata Allah ne waɗema jinne saka gorko aɗa jogui jinne debbo saka debbo aɗa jogui jinne gorko beele aɗa mettal fof ni Allah waɗi ɗum wa in kulli shay'in a faami wa in kulli nafsin lama alayha hafizun Allah wi kala fittanu amin mbaɗama renoɓe wadde bani adama koko reena ɗum tagui noon wiide liggade neɗɗo bani adama weeɓani liggade neɗɗo weeɓani joni noon hande ñawuji keewi
mo jiiɗa fof ndeysan ne ñawi kono a faamide yuma ñabbuji ɗi fof ko reedu kala ne ñawi ɓanndu ma fof ñawan hannde keecam ne muusa janngo gitam ne muusa ɓaawa janngo koyɗam ne muusa mi runki immaade fof ko nder reedu woni eɗen nganndi hayso tawi en jehi to banngal safruuji tuubakooɓe so hoorema muusi a ƴettata poɗɗe ɗakka e hoore ala a yarat ɗum e nder reedu ga wadde ŋabbina wadde a faami probléme o woni koye nder reedu wona e hoore he wadde so en paami ewa isan neɗɗo ene foti rende cellal muɗum toppitoɗa ko ñamata toppitoɗa ko jarata ɗum ɗon ne walla neɗɗo no foowi ɗum woni noon so tawi reedu ma hannde yimɓe heewɓe ne gonde seero ngo noon kanko addata hémorroïde kanko addata reem yuma ñabbuli ɗi fof geɗe ɗiɗi seero e ɓumri seero e ɓumri noon kanum ɓuri tampinde hannde bandiraɓe leydi aduna he hannde sabu sa heeɓi seero tan a heɓan hémorroïde seero woni neɗɗo waɗa ñalam kiɓɓo yahani douze walla hayso yehi douze ga henno ɓoldu yaltata ɗum ɗon kala ne jiiɗa ɗum e maɗa faam ka ñawɗo immo cafroɗa law tawi kadi haysa wonde seero a wonde hémorroïde a sertane gorago seeɗa wonata so tawi noon a oppirima no kaldin no hoore adan ni sa oppirima mana ha joni hémorroïde kam saka gorko jagge kurus a wonta wonde gorago ɗo e lakar ɗum tagui no wiiɗi mi wawa safrude sa wonde ko hémorroïde mana taƴaɗo yani sa oppirimamo sa oppirakimo noon ene jogui leɗɗe ɗe jarata nattinan ɗum ene jogui mana ha joni ko mbatta less maɗa pamati mum ne woodi lekki mum ne woodi sa waɗi noon 3 jours nattan nder ɗum noon ɗum waɗi noon so tawi noon a oppirima a serte a famide gorago debbo kadi sa wonde hémorroïde yan kadi bonna ndewago maɗa woni tout e gorko ga arata e ma ni a yiya woɓɓe joni haaju ma fof ala e gorko ɗum waɗi noon jomum sellani ene waɗa noon neɗɗo ladde kono ko ɓuuri hen hewde ko ɗe gueɗe mbaɗat noon wadde noon kala jiɗɗo andude ngal gandal e yidde heɓde listihara laaɓɗo banggal koode e banggal mana ha joni andude hoodere muɗum e andude sadak muɗum inchallah yo jokkodire meɗen ko musidɗo moon Adama Tidiani Déme inchallahu taala en calmini dendagal seedanɓe meɗen jangguiɓe men Qur'ana ha ndenɗen toon to Dakar en calmini kadi jangguiɓe men Sharia ceerno Amadou Dia toon hande gonɗo toon to Amérique en calmini kadi seedanɓe men mawɓe hande wajotoɓe jamma e ñalawma Allah wi nelaɗo Allah wi ɓe kettoto en toujours ɓe ñemtinten kadi jangguiɓe men ngal ɗo gandal ngal alhamdulillah rabbil alamina somi limtinomi juuman saabu ceerno adam jangge 63 ceerno alimi gando jangguini kam ɓe hen jangguini kam leɗɗe ɓe hen jangguini kam mana ha joni banggal safara ɓe hen jangguini kam Qur'an ha ndenmi yimɓe jeegomo machallah ɓe hen jangguini kam sharia ɓe hen jangguini kam asrar mi wawa limtude ɗum noon mbeɗa wiyaɓe kam foof yo Allah yoɓɓe moƴƴere won hen ruttiɓe kadi yo Allah yurmo yafoɓe nde wonno neɗɗo Allah waɗi ko aduna hay haalde jofno konngol ngol koye judde balɗe jeeya ɗum noon wadde kala kaɗa waɗa e gurdam ma e woto seere e jaarde jinnaɓe maɗa noon eɗen jetta jinnaɓe no feewi eɗen jetta kadi yimɓe kadi walloɓe leñol ngol ko nande ɓeɗo golloɓe ɓe foof alhamdulillah Télé Mbedda onon fof on calminama on juurama kadi darde mon ne yiya machallah minen ko nder min goni mais kala ko woni bowal amin jiiya kala ko mbatton amin jiiya mbeɗen mbiya kadi yo Allah wallu yo Allah hokku mon kadi no mbawɗon e kattande e dendagal ɓamto leñol pulaar saabu minen alhamdulillah rabbil alamin amin mbawno janngude tan min kaaɗa tan e janngingol amen mana Qur'ana misiri min nani ɗon julneten eɗen mbawno tan haalte hattude hen saabu ɗum tan ne yona meɗen mais sa yi kadi eɗen cafra ko yidde wallodirde e bandiraɓe meɗen ngam mana ha joni safrude ɗumen alhamdulillah rabbil alamin galle men noon ko ɗo e kuufa observaire ɓuuri ɓallade ga ko arrivage basara so joni neɗɗo yettima observaire kuufa o banggue hirnangue lawol ngol sa rewi ngol ɗon inchallah sa yeehi seeɗa ma ari juma o sa yettimomo tan wayna yettima galle men walla kadi so tawi a arani ga tawi jiɗɗa noddude tan nodda men e numéro aji men ɗi kalɗen ɗi inchallah maɗi gon a famide boowal kono kadi ma en kaal woni wonɓe caggal leydi ɓe mbatta ko plus 222 numéro aji leydi Mauritanie 43 61 33 29 walla 37 49 27 38 ko musidɗo mon ceerno Adama Tidiani Déme yiɓɓe kadi lotgal banggal jawdi ene woodi lotgal ngal ganduɗa ngal waddete ko kalis kala neɗɗo bani adama tenka aɗa fodana jawdi sa lootima ngal lebbi tati lewru fof balɗe 14 a heɓan jawdi aduna so tawi tan ko jawdi aduna a heɓan ɗum noon ko lotgal lekki ko mem jiya wona aɗa yaha ha lewru non sa memi ɗum tawi ngal liggo kono noon kala neɗɗo lototo ɗeɗo lotle yataw aɗa jogui liggeyu wona tan aɗa leeli e nder galle ma aɗa wiya famide ya non il faut jogoɗa liggeyu ma taw liggeyo jafoɗon taw liggeyo marsani tan ewa arsugu ma ne ɓuuɓi ɗum ɗon sa memi ngallo lotgal wat tambin hoorema heɓan ɗum waddete noon ko jawdi kalis mbaddata hen so ujunere so ujunnaji ɗi usunaji 5 woɓɓe ne mbaɗen hay 1 million a faami kala ko mbaɗɗa hen noon sa waɗi e lotgal he waali hen a ittan hen hunde cakkoɗa hen hunde mbatta e poche ma wona ceerno adam dokkata non ala
ko sadak ma cakkoɗa nawa lotgal ngal lotoɗa ɗum lewru fof balɗe 14 ɗum ko lotgal jawdi danawal wiyete kala anduɓe ne gandi gal min ceernam janguinde kam kin lekki kanko o anda hunde fof so wona leɗɗe ndeysan kono e lekki kiɗo heno hajjoy heno mahi galleji ɓuura hakki galleji hande koye joguiɗo e Nouakchott mais fof machallah alhamdulillah koye ɗum o heeɓi te kadi kala mo waɗani hen o jubbanma hen o wima waɗirni sa mimi tan ka jiyowo sana tan a waɗani no wini ɗum ɗon ko lotgal jawdi ene anda lekki kedi kadi anda hay sinnen kalan inde makki ɗum noon yo Allah hokku men famde ko haalete ko in uridu illa l-islah ma stata'a tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu unib akhukum fillah ustad Adama Tidiane Deme wa ila liqa'in akhar inchallah yo Allah hokku men famde ko haalete ko hada assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh